Mi jippaki hay nde ndawɗa, birwi ki pass, windat mi wawla. Mandar suko mum to wonno, ticco to aas, bono no ɗum nowla. Yeah, je l'aime à la folie, da kune ñirda ndo min binda. Assalamu alaikum, guys. Assalamu alaikum tout le monde. Assalamu alaikum yeɓoɓe Télé Mbedda. Donc, en garti e émission mon, mo Momzo the King waɗanta mon kala e saha. Woni émission meɗen Wura. Donc, yeɓoɓe e kala émission addande moɗon artiste kesso mo on meeɗa yiide Télé Mbedda. Donc, en mbaɗino poste goto forto, e guittuɗen yeeso ngo heddi, ha heddi seeɗa. Donc, mbaɗɗen question pour wiide yimɓe ɓe o artiste ko holon. Donc, yimɓe ɓe jaawi heftinde ɗum. Ko wayne Eva Ly, kanko jeeya e adiɓe wiide noon. Donc, vraiment, ko wattude hakkille artiste muɗum, Cri Gang, e Abdourahmane Diak, e Def, Mysterio, Farouk Gong. E donc, ko wattude hakkille e rappeur uji ɗi. Donc, yimɓe ɓe mbattu hakkille e rappeur uji ɗi, par ce que won to ɓe dari, won to ɓe jogui darde. Donc, no ɓe mbino ni ko noon tigi, vraiment ko mo wonno. Donc, avant eɗen goɗɗoya, eɗen mbiya yimɓe ɓe yo ɓeyde partage, yo jaññu gueɗe ɗe. Donc, en calmini kadi gandanɗa hoore ma, e wonɓe Madina Gounass, siwoɓe émission o, wonɓe Gabon, wonɓe kala to neɗɗo wawi wonde taw ko ciigo émission o, emin calmini ɗum. Donc, ko wona ɗum. Assalamu alaikum, bro. Alaikum salam, Mister Mamzo, salminama jooɗo. Mo calmina yeɓoɓe ma e Télé Mbedda. Yeah, Télé Mbedda, what's up, what's up, my people. On calminama onon fof, on juurama no fewi. E weltare rek wonde ɗo ka avec Télé Mbedda, you know. Mamzo. Sen keeɓi une occasion pour namdade mo, hol gonɗo Mo Melody? Mo Melody, taw koye seeɗa rek, e yam quoi. Mo Melody, wiye Mohamed Ndiath, babam jeeya ko Madina Ndiathbé, Sénégal. Nenam jeeya ko Maroc. Ouais. Comme artiste, rappeur, chanteur, joni acteur aussi. Ɗum seeɗa e Donc, en gasa wonde Mo Melody, taw yimɓe ɓe ene keftinimo hande, puɗɗiɗo wadde hunde nder hip hop, puɗɗiɗo wadde hunde nder culture o. Donc, Mo Melody, so min mbi Mo Melody, holto jeeya? Mo Melody, ɗum toon jeeyami. Comme baba Madina Ndiathbé jeeya. C'est normal wiye ko Madina Ndiathbé jeeyami. Sénégal, ouais. Ouais. Mais mi woni Sénégal, mi woni Mauritanie aussi ɗo en, mi woni Maroc, mi woni kadi États-Unis, toon mi woni duuɓi kewɗi après, finalement ko Sénégal mi woni pour l'instant. Mo Melody, mande fuɗɗe rap? Rap puɗɗimi hen ko 2007. 2007, aux États-Unis, mi woni Amérique. Nden comme passion tan, ko passe-temps tan wonno. An mbeɗa yiɗno musique rek, yiɗno rap, nden mi keɗo Lil Wayne, ɓeɗon tan, Lil Wayne, Weezy. So wonno tan soobmaniyagal, yadde soob wiyete kadi ko rappeur. Yeah, yeah, wallahi, ƴetta beat uji tan, winde hen texte uji. Young Jeezy en, on saha Eminem en. Ɗum rek, passion tan wonno. Ɗum tan wonno. Nden ko Amérique wonno, toon puɗɗiɗa musique o. O finalement rokkuma motivation goto, goɗɗo pour yidde firtude wadde hen affaire uji goɗɗi. Walla ko on stratégie joguiɗa hen ha joni? Comme si nden wonno e ma tan ko fijirde. E est-ce que ko noon tan jokkire ma ha joni walla affaire o on ko jiɗɗa waylima quoi? Ouais, on saha moom, way no mbimi ko yidde nde tan wonno. Mais comme enen fof ko jeune uji, ay sahaji jogor hen, genre jiiɗa wadde ɗum, no wiyete français, taw mbaɗa ɗum quoi, jalta hen comme kalis en, nguura hen, mais amin jiɗno, mais min ganda lawol ngol, par ce que toon jeune mo jiiɗa fof ko rappeur walla basketteur, surtout noir uji, no to min gonno to black. Wadde hen investir e affaire o to jibinanma. Voilà, min jiɗno, mais on saha min gandano to min ndewata, min rappat tan, min lance. Et puis min, ɓe wanno kam continde sa, ko par ce que ko sehilabam tan, ɓen keɗonno texte uji am walla son uji am, son prise, mi prise anno hooram rek. Ah ouais. Ko ɓen mbaɗi confirmé ko min ɓe foti wonde hen, confirmé talent o fof, ɓe encouragé mi, yomi continue tan. Gila nden rek, minen mbeɗemi hen tan. E caggal ɗum ɗon, est-ce que a meeɗi wadde toon chaîne uji kewɗi walla ndena ko rappeur Mi wayi toon kam, non, mi meeɗaani waɗde programme concert walla hay dara. Nden ko studio tan, suudu am. Ƴetta micro am e machine am, naata nder ɗum ɗo closet o. Enregistre hoore am, mi ara mi yalti, mi mixe ɗon affaire gooto maayɗo. On sahaa ko logiciel gooto, no wiyee Audacity. Ɗum rek, mi fijirano ɗum rek, après so mi parii, mi naatna ɗum YouTube. Mais comme si ka puɗɗotonooɗo, genre, ka puɗɗotonooɗo, ene gasa wonde taw Afrique keewɗi a anndaano. Est-ce que sattaano e ma pour prise de son, pour yaade studio ji, walla ko studio ma njoginɗaa, holno affaire o yaari? Ouais, on sahaa noon, mi anndaani studio ji to, holto keetti sah. Jooni noon, to njanngatnoomi ɗo, lycée amen, emin njoginoo ɗum ɗo formation gooto à côté mo min mbaɗatnoo. Min njanngatnoo ko affaire audiovisuel, vidéo, ɗiɗo. Donc, mi puɗɗiima janngude ɗoon seeɗa, mi puɗɗiima faamde seeɗa e Soundtrap Pro, Final Cut Pro, mi pija heen seeɗa e centre de formation. Ndeen noon, waɗi hitaande mbiɗo jannga noon, walla presque hitaande presque. Après, jour gooto mbimi fad, il faut mi lijjita micro. Après micro o noon, ko toon ƴettumi ɗum, ƴettumi ɗum e école o. Coodɗaa ɗum walla? Mi soodaani ɗum. Non, laaɓtan quoi. Mi soodaani micro o moom. Micro o moom, mi wujji ɗum. Mi wujji micro o, après mbaɗmi sa, mbimi reedam no muusi. Ah, pour mi hoota. Après finalement, ɓe nganndi ko min ƴetti ɗum. Paawo yoɓi haalis o. Après njogii micro o, continue. Mais est-ce que caggal mum ɗum waɗaani problème, dérangement e jaŋde ma et tout? Non, non, parce que ɓe mbaɗi kam suspendre 10 jours. 10 jours rek, après ngartumi, mais nde ngartumi nde, mi wonaano heen, mi complétaani programme. Parce que kono woni 2 ans. Après, sa dañi problème gooto, hare, ko ɗum mbaɗaami expert. Kengen o. Yeah, yeah. Dañmi ɗon problème, ɓe ndiwi kam école o. Ah, gila ndeen. Mais heureusement, mi dañi bac am kam. Lycée kam, janngi am gasni quoi. Mi jogii bac. Mais oɗon formation woni ko mi meeɗaano gasni. Ɗum tagi haa jooni ni sah mi maîtrisaani côté audio e ɗiɗon. Wonaani heen ɗum ɗon fof quoi. Donc, wona ɗum, est-ce que ko toon, depuis quand ngummiɗaa toon ko ngarɗaa ga? Ngummi USA ko fin 2013. Fin 2013 ngartumi. Gila ndeen a ruttaaki? Gila ndeen mbeɗen ɗo. Mbeɗen ɗo, e Maroc, Dakar, Mauritanie, e Fuutaaji ɗi. Surtout ko ngartuɗaa ga ko ɓurɗaa continde musique o, ɓurɗaa yiytaade heen hoore ma par rapport e ndeen? Way, way. Ko ngartumi ɗo ko ɓurmi wonde heen sérieux seeɗa, parce que toon kam no mbiimaami ni, mo njiiɗaa fof ko rappeur walla basketteur, et puis minen, circonstance, situation mo min ngonnoo o e nder ghetto o, pour njalta heen weeɓaani quoi. Aɗa waawi wonde heen duuɓi e duuɓi. Mais nde ngartumi ɗo nde, mi continue tan, passion mi continue ne yaha chaque, et puis yimɓe ne mbaɗa ɗum apprécier. Quelques amis ji tan, annduɓe ko min ko mi artiste. Chaque fois ne suiva mi, nalduɗo son o kaari, son oɗo, son oɗo, neldan son ma o. Ɗum tagi haa jooni mi continue tan haa mi continue tan après mbeɗa yaha heen tan. Ko wona ɗum, hol projet mo ngariɗaa waɗde? Projet, taw ko projet ni. Min, woni sahaa nde ngartumi nde mi waɗano son uji, mi yahan studio, mi, comme ɗo en, so mi ari Nouakchott, mi yaha studio Laos en, Big Dimo en, mi prise son uji. Mais mi lancerano ɗum quoi, mi moftat, mi prise tan, mi mofta. So mi yehi Dakar, même chose, mi prise, mi télécharge son, beat tan, mi winnda heen, mi prépare ɗum, mi yaha studio, mi nana, mi mofta kadi. Parce que on sahaa mi anndaano exactement hol, faamaani hol, eeyi, parce que jinnoomi ko waɗi ɗum haa rewa laawol, comme stratégie gooto, walla projet gooto, ok, waɗa ni, waɗa ni. Mais on sahaa, affaire o taw mbeɗa woni e situation ngaji keewɗi. Faamaani, ɗum tagi mi waawaano anndude exactement. Mais yehi haa 2 ans mbeɗa enregistre son ji, mbeɗa mofta, après taw mi tampi hankadi, yimɓe ne mbiya mi lance huunde, waɗ ni, waɗ ni, nellam son ji ɗi, enfin, ƴettumi heen 10 sons, après lance mi ɗum comme mixtape ni. 2000 on? 2000, Miracles, premier mixtape o ko 2017 walla 18, heddonono heen. Miracles, 10 titres, taw mi jooɗiima e am ko juuti. Nanmi ɗum SoundCloud, Audiomack, Wiyetee ko Miracles quoi. Ko sélection no tan 10 ɗum njoginoomi rek. Taw ɓe jogii ko goɗɗi e goɗɗi. On woni premier projet o. E caggal ɗum, sen ndiwi, ndiwen seeɗa, yimɓe ngarta. Donc, ngarta ɗum koye holko addi relation ma an e Yero, mbaɗɗa, wonɗa acteur, mbaɗɗa shooting? Yeah. Yero Sow, moom, ko Allah, mi waawi wiide Allah rek waddi min quoi, vraiment. Parce que kanko neɗɗo mo ɓooymi suivde, famani, fansude. Grand am kadi moƴƴo, ko comme grand frère am jooni ni, mais addi ganndural amen ko tournée gooto, ɓe njoginoo tournée rawane quoi, tournée Fouta, kamɓe e groupe maɓɓe o. Donc Allah waɗi manager makko o, wiyee Baba Galle, on ko grand am kadi, minen njeeɗa wuro Madina Ndiaye, Baba Galle Gueye. On sahaa min ko en fréquente no feewi, min, o ɓooyi yiɗde waɗde men Yero gila 2000, no Yero wonno 2S ne rek, pour mi ara toon waɗa émission walla ko, parce que kanko woni manager Yero. So ari Fouta, tournée ji ɗi e ɗi. O ɓooyi haalande mi haala Yero, mais min chaque fois min waɗatno ɗum négligé quoi. Après Allah waɗi rawane, mbeɗa woni village amen, pour taske. Njuulmi noon taske, après ça, mbeɗa foti hootde, mbeɗa foti ruttaade Dakar, Baba Galle Gueye, njaha mbeɗa wayno e maɓɓe. O wi kam, "Aan, Yero nan ngara, nan ngara Fouta, amin njaha tournée. Pourquoi pas ngara, présente ma Yero, njaada e amen. Mba daña promo seeɗa quoi." Mbi mo, "Ah, min déjà mi programme mi hootde." Fama, hésite mi seeɗa nak, mais o insiste, Allah waɗi noon, Allah waɗi o insiste. Fama? Et puis, mbeɗa waawi wiide ko on ko meilleure décision mo mbaɗmi woni. Mbimi, "Ok, alaa problème." Fama? Parce que janngo, ɓaawo janngo mum, Yero en ponno arde Richard Toll, min kawra ɗoon, après min njaada tournée Fouta. Min mbaɗi hedde 3 mois, 3 semaines tournée he. Minen ngoni nder en. Comme si a meeɗaano tourner ɗum, est-ce que affaire o en débutement o wonaani ma difficile pour complexe caméra ji et tout? Yeah. Walla déjà taw artiste yaagal ngal itti ɗum nde? Yeah, ɗum noon au début kam min meeɗaano sikkude ni mam dañ chance sax pour jouer e maɓɓe quoi. Mais début o, ne, parce que tawmi ko ɓe tourna ɗum, en même temps Yero mataw aɗa anndi Yero ko scénariste, ko après o mataw o yii kam heen quoi, o dañi kam place. Après o nani kam heen, o yii ko mbeɗa waawi débrouillade heen, mbeɗa waawi, parce que mbeɗa jaɓi janngude, mbeɗa, famani. Après omo guide mi avec coaching makko, o wi ma ya waɗ ni, hono wi ni, haal ɗum, waɗ ni. Ha après affaire o, ha jooni ngon koye janngude, famani. Affaire o moom, jaŋde moom gasata. Ko woni nder ko. Yeah, right. Yam haal anglais ga, ɗum ɗo, haal ɗum ɗo ga, famani. Yeah, ko ɗum quoi. Yeah, donc ko mo yimɓe nganndidi e Yero Sow, donc mo yimɓe nganndidi e banngal ko rappeur, donc o waɗi affaire uji keewɗi. E pour yimɓe ɓe kadi, avant eɗen ngoɗɗoya, pour yimɓe ɓe keftina talent coomiiɗo nder o, après kokkaɓe a cappella gooto. Ah, a cappella? Ok. Aɗa anndi min ko mi yejjiti haalande, min ko avant ko rap ɓolo mbaɗatno. E min yehi haa sahaa gooto change mi genre, change mi genre de musique mbaɗatnoomi. E mbattumi heen genre rap sing, comme genre yimde en même temps aɗa rap, fama e mélodie ji en. Donc aɗa waawi wiide min wonaa rappeur, ko mi artiste tan, you know? A cappella gooto. Rap walla mi wima? Non, to ngonɗa à l'aise en fait, walla mbaɗa. Yeah. I said, "My, oh, my, me and my niggas finna start a riot. I got my nine, extended full clip, full. So stay in line, because with my niggas there ain't no shortage. So tonight, I'm on some bullshit, bull. We gon' start a riot, 'cause somebody shot somebody, yeah. Gun on my, this could be the end of me. We gon' start a riot. Somebody shot somebody, yeah. Gun on my. Ay, ɗum ko seeɗa rek, gayen, ay. A cappella gooto dabbo ni. Est-ce que a waɗanta ɓe rap? Rap? Ok. Kaɓe couplet am goto. I'm on one on this one. Really going on this, finna really show up, blow going on this, and I bet none of my nigga really gonna miss none. Pussy nigga get some. Better go on sit before you get hit right up on your motherfucking hip. Now I gotta go bit for another conviction. 'Cause ain't no peace, though they call me Melody. From the ghetto streets, hang around my fellow G's. Stay low key, just in case they hate on me. I think they know me, I heard they debate on me, yeah. Yeah. Donc ko Mo Melody, e ene gasa wonde genre min to ngadimi nande mo, ha kifmi talent o, keɗimi mbimi, wow, damn. Ko affaire goto bonɗo waɗata ko son ma featuring ane Babs B e projet maɓɓe Sacrifice, donc en mbimo shout out. E ko wona ɗum, nde keɗimi, mi anda vraiment o ko holi o quoi. Donc DJ Ben, gayen goto nana jeeya ko wuuro moɗon. DJ Ben, donc ene ono jeeya ko andina men mo. Donc, mais min jawani andude ko an woni ɗon quoi. Mais talent gonɗo ɗon on, par exemple, on featuring, holno arti? Yeah, shout out my brother Babs. Babs ko frère am, ko ami hanki jamma rek, on gonno. Mais Babs no ardi woni ko comme featuring aji am kewɗi ɗo en. On saha mbeɗa woni ɗo Nouakchott, par ce que mi yahanno mbeɗa arta. Min gandiri ko studio Laos, Lampro. Mais on saha mi andano sah ko artiste, vraiment, par ce que min mi aranno prise de rek, après mi yaha. Ngarannomi ɗon tan so mbeɗa prise, mi aran prise, après mi yaha, après on saha noon Laos saha fof mi wiyam, an wajiɓe ɓe namdo ma, namdo son ji ko holon, machallah, yimɓe ɓe kiifi ɗum. Ko nder hen no gandirmi e Babs, en Babli en, Heftin en, Soldat en. Kanko noon, min tawdiranno studio, amin tawdira kadi terrain, won terrain goto sar galle amen wonno. Min joue ɗon bal quoi. Ɗon noon min gandiri. Min ɓeydi andirde, a faami? Après o haalani kam won projet goto mo woni e dow mum. Kanko e Dewbal, shout out Dewbal. O, mbimo, o cool, ala problème. O wi kam won son goto mo yiɗi min mbadda ɗum quoi. Déjà kanko mo jogui son e fof, fof om kali ɗum quoi. Beat o e fof. Eywa, joni noon o wi ko projet o ko jiɗɗo job ɗum, o ƴetta makko no fewi, kanko e Barasta, Barasta woni Nouadhibou. Mbimo cool, ala problème. Min jeeyi, min nanni ɗum. Nden noon taw woni son uji goɗɗi e goɗɗi pour projet oɗon Sacrifice. Donc ƴetti temps no fewi pour min remake beat o ha mixé, ha fof para. On saaha noon ɓe foti yaade Maroc. Après finalement jaami Maroc nde. Ko nden projet o yalti. Après amin jiɗno waɗde ɗum clip par ce que son yimɓe kiifi ɗum. Eyyi, mais Allah waɗi ko mi alano ɗo, mbiɗo woni Maroc, donc te gonmi toon ko hedde 2 ans, presque 2 ans. Taw mi artani ɗo. Finalement nde gartumi ɗo taw hankkadi son ɓooyi, fuɗɗima ɓooyde, enfin. Eywa, hewɓe noon no mbiɗa ni, hewɓe ganda ko min woni ɗon. Eyyi, ko joni ɓe puɗɗi seeɗa seeɗa hen tan ɓe gandi ɗum, par ce que min hewɓe koye théâtre uji rek ɓe gandi ɗum quoi. Eyyi, koye gandi tan ko mo américain walla théâtre Yero Sow en, faami? Ɓe ganda côté musique o. Mais joni kam yimɓe puɗɗima andude seeɗa, j'espère. Est ce que a heɓata yimɓe aroɓe ma wiide ma, mo an sa yimi anglais o tan a yahata? Il faut goppa anglais o yima pulaar. Way, way, way. Hewɓe, surtout début o. Hewɓe no mbiyanno kam noon, mais woɓɓe kadi no mbiyanno kam noon, hande jagguɗa ɗon ko noon. Par ce que sa ƴeewi avantage o, anglais o ko universel, faami, wona ɗo tan haɗat. Hay so heɗaka ɗo, wawi heɗede ɗo Gambie walla Mali, Nigeria, Europe. Donc, et puis talent o nan ɗon, alhamdulillah, machallah. Donc, mais en même temps kadi pour mi impose ɗo hen, comme yimɓe mbatta hen hakkille walla ɗi ɗon, c'est obligé, mbeɗa andi ko mi wadde hen pulaar walla wolof. Comme ça mi ganda kadi ko ɗon jeeyami, ɗo mbaɗanmi represent. Mais anglais o kam ko avantage mawɗo pour min, mi wawa accude anglais tan, mi faare pulaar tan kese kese walla mi faare wolof kese. Mi waddat hen tan, mi yiɗa kadi wadde satisfait fof tan. Eyyi. Jiɗa weltinde yimɓe fof. E ko wona ɗum, e projet mo cakkitɗa yaltinde, e mo ɓooyani mo mbaɗɗa e plateforme uji. Donc, projet o holno wiyeteno? Yeah, Bojji Hanki, the EP. Yeah, ko EP goto, wiye Bojji Hanki. Déjà no waɗi combien de titres? No waɗi sept titres. Sept titres, ouais. Donc, Holko mbiyata yimɓe ɓe pour yaade ƴeewoyde projet o? Yeah, vraiment projet oɗo kam, ko mi ƴettu temps am no feewi e énergie am, kaalis am, parce que no min ngummi tournée Fuuta nde, aɗa anndi min, no min njehi tournée Fuuta nde, yimɓe mbaɗi apprécier min son uji am e neɗɗo ma, famani, e darnde mi darnimi pulaagu en, e fof dal. Donc, c'était obligé, ay sahaa ni e concert mbima waɗen pulaar, waɗen pulaar. Min, après mbimi ko so mi arti Dakar, ɗum kam ko première chose mbaɗanmi ko mi waɗa projet taw ko pulaar, taw ko fof pulaar, walla ɓuri heewde heen pulaar, taw ko ay titre o pulaar, son uji ɗi, featuring aji ɗi. Après mbaɗmi ɗum, ƴettumi temps, min ngarti Fuuta nde, jooɓi ɗum e 3 mois, 4 mois mbeɗa jooɓa ɗum. Sept sons, mi waɗi quelques featuring aji, Man Mbour nan heen, Major, Khalil nan heen. Kanko ni sah jooɓanimi instrument ji, mixing, mastering, fof, beat uji, fof kanko jooɓi. Kanko e Mao Beats aussi, Mao Beats jooɓani kam heen son gooto. E Bawzi nan heen, e Diable Noir, artiste gooto no wiyee Diable Noir aussi nan nder. Projet kam dope, dope. Et puis maɓe njii côté Mo Melody e mami haalanɓe kadi, maɓe nganndoyam ko heewi e nder son uji ɗi rek déjà, maɓe nganndoyam seeɗa ko nguurmi ko e holon woni Mo Melody. Firti ko yimɓe ɓe namdoto Mo Melody, hol gonɗo Mo Melody, e holko mofti en fait, so neɗɗo heɗiima projet o ma taw ɗum nder. Way, way. Projet o kam bojji hanki, mi waɗi promettre kala geɗɗo ɗum ha concentré mi e son uji ma anndu kala son uji vraiment min jooɓi ɗum. Et puis, nane plateforme uji fof, nane iTunes, Spotify, YouTube, kala to mbawɗa naatde nan toon. Donc min aussi amin jiiɗi kadi waɗde heen vidéo ji, waddude heen clip aji bientôt inchallah. Heen wona quoi. Est-ce que Mauritanie naaɓe ne mbaawi fadde spectacle ma e nder Mauritanie taw ko mawɗo en fait? Oui, bien sûr, parce que Mauritanie ɗo kam, Mauritanie gila mbeɗa woni cukalel, ɗo en kam, chaque fois min ngarat ɗo walla min njaha min ngara quoi, parce que min jogii ɗo famille, baabiraaɓe am e taaniraaɓe am heewɓe ɗo njanngi, eyi. Min jogii ɗo famille ji Ɓoggee, Wocci, partout ɗo e Mauritanie min jogii. Donc ɗum ko avec plaisir, Mauritanie ko mbeɗa waawi wiyde ko pays, ne jeyaa e pays jam quoi, parce que min aɗa anndi min ko wona Maroc, mbeɗa famani, Sénégal, mbeɗa Mauritanie. Donc njiirtum ko fof ko même chose quoi, fof ko Africa and represent Africa. You know what I'm saying? Holno njiiruɗa hip hop pulaar o e Sénégal? Est-ce que aɗi affaire uji nan ndaro en fait? Est-ce que ɓen retrouve o nder e Sénégal? Hip hop, no, hip hop pulaar de. Oui, oui. Jooni kam, mi yii ɗum, mi yii ɗum différent, mi yii différence mawɗo parce que jooni a yii. Machallah, waji ɓe mbatti binde Grand Théâtre en, 6S en, e nokkuuji mbaɗi noon. Donc, machallah, ko évolué, ko évolué no feewi, machallah. Et puis, ɗum ko fierté aussi. Ouais, parce que j'espère que jooni kam yimɓe puɗɗiima faamde que a woni artiste walla rappeur tan firtaani ka neɗɗo walla ka ni a yiɗa walla a annda hoore ma, a annda haaju ma, walla ka bandi. A faam? Musique o ko culture tan. En mbaɗ ɗum parce que no weli min, no weli yimɓe aussi. Donc, ko ɗum, ko art o tan. Ouais. Yeah, ko wona ɗum ɗon, so mi wiimama ya weddo genre culture pulaar walla hip hop pulaar par exemple, a faami? Ya weddo ɓe mot gooto pour conseilde ɓe e ko ɓe ɓeytorto. Holko mbiyata? Mi wiya ɓe ko yo ɓe continue encourage de artiste uji ɗi, ɓe mballa ɓe aussi, surtout rappeur uji ɗi, parce que musique kam weeɓaani quoi, surtout musique moom, a waɗa heen kaalis ma, mbaɗa heen temps ma, énergie ma, fof, fof, parce que, et puis hay dara dañata heen. Ko yo Allah wallu rek, Allah newnu walla, faami? Donc yo ɓe continue jinngude, jinngande kadi aussi leñol ngol, parce que en tolniima aussi enen fulɓe, machallah, eɗen partout. Et puis eɗen keewi doole, sen ndenndi quoi, sen ndenndi. Mais so waɗi haasidaagal, naafigaagal, ɗiɗon tan, en avancera vraiment. Donc yo ɓe continue wallondirde, jaggondirde, e ɗum noon ne waɗi solo no feewi quoi. Donc ko Mo, ça fait l'occasion, o ummiima Sénégal, après o ari ɗo en, dans quelques jours, après en keɓi profitde heen, Ene wayno ko hannde woni dernier jour ma mo mbatta ɗo e Nouakchott, e ngol ɗo laawol ma. Donc en profiti en mbaɗi heen émission, mais paaɗa ko Madina Ndiaye pour jouer de concert. Donc on concert, est-ce que koye concert aji après projet ma o, e ɗiɗon tournée ji o jeeya walla? E way, way. Madina Ndiaye ko mo wuuram, mi fof jour ɗon jour taski. Ewa, ko premier concert am gila lancé mi projet o. Projet o ɓooyani ko lancé mi ɗum. Ewa, comme jooni mbeɗa e programme kadi goɗɗo, après julde o, ɓe jogii programme mariage quoi. Eyyi, mbeɗa resta inchallah. Eyyi. Eyyi, yo, donc ɗon so mi waɗi jour Madina Ndiaye o, mi posat seeɗa, hay so ko quelques semaines ha un mois. Après, so tawi mi waɗa tournée, min mbaɗa, so tawi kadi min mbaɗani, min continue jobde. Eyyi, gasi, ko ɗum rek. Donc, mariage o pour teddina ɗum yeɓɓoɓe ɓe. Ah, ok, yeah. Le rendez-vous pour le mariage de Mo Melody, le 23, inchallah. Non, le 24, le 24 juillet, à Madina Ndiaye. Wonɓe o trompot de. Bisimilla mon onon fof. Et puis on jaaraama pour félicitation ngaji ɗi. Yeah, on jaaraama no feewi, merci beaucoup. Le 24, inchallah. Donc, est-ce que Mo nana jogii vidéo gooto mo foti lancude caggal projet o? Ouais, amin prépare jooni deux vidéos. Gooto majji min puɗɗiima tournude ɗum Dakar, mais gasani. E pour projet o, pour Bujji Hanki o quoi. Deux vidéos mi prépare ɗum. Mbeɗa anndi ko ɗo e août, inchallah, jogori yaltude quoi. Gooto e majji yaltude août, goɗɗo septembre, inchallah. A jogii vidéo gooto mo njaltinɗa, mi annda to njaltinɗa vidéo, mais c'est tellement dope. Vidéo, mi annda ko titre o ko, so mi trompani, ko Level Up, mi annda ko. Ah, Levels Up. Yeah, Levels Up. Level Up. On mbaɗi ɗum ko Dakar, way, way. Tough Sound. Shout out Tough Sound Production. Ko Dakar mbaɗi ɗum. Après, ewa, lijjirmi moyen ngaji pour mi waɗa clip o. Finalement, min perti clip o. Min perti image uji ɗi fof, taw mbiɗa woni tournée Fouta. Après, min ngartinde, mbattumi clip o kadi en zéro. Wallahi. Donc, comme d'hab tan, musique o ma. Ene jogorno wayde ni, après, finalement, ne wayi holko ɓurɗa sentirde heen? Est-ce que ko tourno ko ɓurɗa kiifde, ko effacé ko, walla par rapport ko yalti? Ah, pour min kam, image uji premium ɗi, mo jogino premium ɗi, o, ɗi noon kam, mi wawata dañde ko dope wonno, dope. Wallahi, mais mataw emin dañi problème tan, disque dur gooto. Mi annda sumi, mi annda boni. Ewa, haydara min mbawano heen. Disparu quoi. Yeah, min keddorno heen ko teaser seeɗa, teaser mo min mbaɗno déjà avant. Après min ƴetti ɗum, min mélange ɗum e image uji goɗɗi kesi. Min mbaɗi ɗum. Mais alhamdulillah, c'était cool quand même. Yeah. Donc, holko woni dernier mot mo kalta? Ok. So wona yimɓe yo njah keɗo Bojji Hanki o. Parce que mbeɗa yiɗi anndude kamɓe ne réaction ngaji maɓɓe, famani? Pour, est-ce que sentiri ɗum? Mbeɗa anndi kam, keɗi ɗum fof ma sentir ɗum. Parce que min mi sentiri ɗum. Min, pour mi confirme, mi valide son, hay min son jam, pour mi valide tan à 100% weeɓani. Pour mi wiya non, c'est bien. Parce que kala ko mbaɗmi mi yewat ɗum. Kala son mo mbaɗmi mi yewat ɗum, mi wiya non, ɗo ene wawno waɗde ni walla ni. Mais Bojji Hanki o, yo ɓe keɗo ɗum, ɓe partage ɗum, parce que heewɓe ha jooni ngannda min ko mi rappeur, ko mi artiste. Donc, yo partage son uji ɗi, ɓe abonno, ɓe commente, ɓe mbaɗa fof. Donc, mi yiya commentaire uji maɓɓe, mbeɗa yiya fof darnde maɓɓe. So wona wiide ɓe merci, ɓe njaaraama no feewi, e fans uji am kadi ɓe njaaraama no feewi, parce que eɓe vraiment, fans uji am ko kamɓe ngoni fof, kamɓe kadi tagat kam ɓeyda jogaade courage. Donc, mbeɗa remercier ɓe kamɓe fof, kala to mbaawi wonde, Fouta, Sénégal, Dakar, Mali, Gambie, kala to mbaawi wonde, Europe, Amérique. Donc, ko wiide on njaaraama no feewi, et puis continue noon kadi supportude min tan, inchallah. Yeah. Hol mo e Télé Mbedda aussi, mi nani ɗum on gila ɓooy, mi nani oɗo télé gila ɓooy, mi yeeɓino heen quelques épisodes aji. Donc, ko plaisir tan, plaisir mawɗo wonde ɗo heen avec Mamzo, caméraman Obama aussi, ko plaisir mawɗo quoi, vraiment, ko plaisir mawɗo, weltaare mawnde quoi. Weltaare no feewi, no feewi, no feewi. Vraiment, on njaaraama aussi. Donc, yo yimɓe ɓe mbattu hakkille e artiste maɓɓe, banngeeji fof, banngeeji mawko, banngeeji jimri. Donc ko naalanke, a faami, dariiɗo e naale. Donc wona ɗum, yo yimɓe ɓe njaha nder YouTube, déjà projet makko nan toon disponible, e recherche ɗum e compte makko, Mo Melody LP, hein? Ah, Mo Melody, voilà. LP o ko, eyyi, ko innde YouTube, chaîne am YouTube ko Mo Melody LP. LP o ko Loyal Peeps, comme ni, eyyi. Loyal Peeps ko label am mo créenoomi, mais haa jooni so waro daraade, amin développe ɗum. Donc Loyal Peeps Productions, walla Loyal Peeps Entertainment. Ene yaare étape représente ɗum tan. Ouais, ouais, ko ɗum. Eyyi, mamin fof nan heen, inchallah. Donc firti ko nan are laawol. Donc yo yimɓe ɓe ɓeydo partage ɗum e ɓeydo yaajnude ɗum. Donc ƴeewoya talent biyeteeɗo o. Donc déjà nan toon. E min déjà mi confirme parce que affaire goto nan toon bonɗo déjà mi heɗiima ɗum. Donc kala mo heɗaaki, et puis yo yaa heɗo, kala kewi kadi yo partage goɗɗo pour heɗo. Donc yimɓe njaggondir pour mballondir pour ɓeydo avance yeeso. Kadi ngoppa heɗaade projet jour gooto walla projet baɗaaɗo e année, 2 ans, 3 ans, après keɗɗa ɗum dans 30 minutes, mbiya aɗa juge projet o, hetto ɗum no feewi, kettoɗa, ƴeewa ko woni heen ko, ƴeewa binndi ɗi, ƴeewa faamde ɗum, ƴeewa artiste o ko haalata ko. Parce que so a ƴeewi ɗum tan, ma projet o ɗef welde ma. Donc, mais so a heɗii ɗum tan, e même pas keɗɗa ɗo, aan ko a waɗaani concentré projet o, keɗɗa deux sons, trois sons, après zappa mbiya o projet welaani. Donc, yo yimɓe il faut ngoppa ɗum, il faut yimɓe mballondir. E ko wona ɗum, donc, ene wayno émission meɗen haaɗi ɗo. E Mo. Big up, my brother, Momzo. Vraiment weltima. Min mbeltiima no feewi. Télé Mbedda, you already know. En calmini gon caggal caméra o. Bang, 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 bang. Yes.